Kooca anniya nder ɓernde ma, anniya waɗgo nangarɗam mawɗam, mbiya ko laarani janaba. Loota farji ma be jungo ma nano, ngal yeeso be ngal ɓaawo pat, haa laaɓa tal. Sey kakkilana kadi jungo ma haala yaago mema farji ma ɓaawo ɗon. Ɓaawo ɗon ngaɗa nangarɗam bana mbowɗa nangugo, loota marraje pat ɗe tattati. Sey gaasa kam marrare woore, be noppi marrare woore, bana mbowɗa waɗgo nangarɗam ni nanga ɗo haani. Ɓaawo ɗon ndufa ndiyam dow hoore ma nde tati. Ta ngoyta yiggugo nder gaasa man be sera noppi haa be daande pat. Gogga ɗum nde tati. Ɓaawo ɗon ndufa ndiyam gal wuttudu, loota gal wuttudu ma nyamru. O diga dow hoore ma haa jippo haa coɓɓuli ma. Wakkere nyamru pat loota ɗum kanjum bo nde tati man. Ɓaawo ɗon kadi ta waɗi banni, ngaɗa gal wakkere nandu bo, bana lootirɗa gal wakkere nyamru man ɗo. A foti kadi ndufoɗa ndiyam on a pat maɗa. Ɓaawo ɗon kadi mbiya, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma janni minat tawwabin wa janni minal mutatahhirin." Giwon janaba ma timmi. To woodi ko ngoytoɗon bo, Allah hoynan en, yaafo en, ho'inan en.